wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, on calminama, on juurama. Hande kadi en garti e ndeɗo jubbande. On jangi allif, on jangi jatongu, on jangi ara. Ɗum woni allif, jatongu, ara. Joni sa waɗi ni wana a ajrun fila jobdi. Ajrun woni jobdi. Joni oɗo allif o innira inde Allah, o wiya Allahu. On ji oɗo jatongu o innira inde Allah jami'u. On ji o innira jami'u. Ndeɗo oɗo arane innira inde Allah razzaqu. On ji de joni on keɓiɗo ɗo allif ɗo, oɗo allif o moni. Ay oɗo jim woni jawo o moni. Ay ra o nani. Ɗo Allahu nani. On ji Allahu nani. Ɗo ko jami'u wiyete, ɗo ko razzaqu wiyete. Wadde en keɓiɗo Allahu jami'u razzaqu. Joni noon oɗo allif ƴettata, ginniramo alifun mbaɗamo ni. Oɗo tan cohluɗa mbiyamo jimun o moni. Jimun. O go cohluɗa mbiyamo ra'un gasi. Ko ɗo ndewata. Ɗum won lawol muɗum to banggue sirru. To yenne ko peñƴo. Ɗo ko Allahu, ɗo ko Allahu wondo. Sanani ko peñƴo firi koko anda. Kala mbiɗe Allahu no foti wiyama ko 60 ɗum ko feeñi ko. Sa wiyama jami'u ko inde Allah ko feeñje, sabu kala tokkaɗo ko maawi ko 14. Razzaqu ni ko inde Allah ko feeñje, sabu kala biyaɗo yo tongu ɗum ma wiye 308. Ga noon ko oɗo alif ndewɗa cuuɗɗa ɗum wiya alifun. Ay alifun nati wiyede goo. ɗo wiya jimun natti wonde 3. ɗo wiya ra'un natti wonde 200. Ay ra un waɗi nden alhaali o waylima alifun darto e 110
goo. Jimuno darto e capanɗe joyi e tati. On jii. Raa o darto e temeɗɗe ɗiɗi ayi e ɗiɗi. Wadde mbaadi ndi waylima. Joni noon ƴetta mbiya goo ɗiɗi tati. Tati nani wona jeegom. Mbatta hen oɗo wona sappo e goo. Ay saɗa winda huwa ay hunani ay wawa nanga mofti. Ɗum wiyete huwa. Ɗo ko tati. O dari ɗo, o woni ɗo, o woni ɗo. Ɓe ndindi ɓe gonti oɗo. Ɓe ndinden ɓe gonti oɗo. Kono soɓe jaltina boowal oɗo daroɗo, o wona ɗo, o wona ɗo, ɓe indire ay ɗum ɗo. Wadde wiye tatati wona jeegom wonto wow ga wona ha mawɗo wona huwa. On ji wadde noon mbiya goo ɗiɗi tati jeegom e oɗo joyi sappo e goo sappo e tati sappo e joyi. Nden noon a dañi sappo e joyi. Golle ma darima ena golle balɗe sappo e joyi. Holno gollirte mbaɗaɗani. Mbatta ko fatiha nani mbaɗani. Mbaɗa fatiha ma nani ni mbinomami. Fatiha mbaɗa ɗum laabi ma nayi. Nayi ma nani. Ay salatul fatihi ma o moni. Ay salatul fatih nani. salatul fatihi nani. Laabi capanɗe jeeɗiɗi nanɗon darima. Joni ƴettoya oɗo Allahu. Ay oɗo Allahu maratama ko laabi temedere e sappo e goo teskede allifo dariɗo. O wasa wonde inde capanɗe jeegom e jeegom sabu ka cuuɗɗo mo. Jaami o a daroɗo. Ay jaami u nani. Jaami u nani. O wasa wonde limore makko mbaɗamo capanɗe joyi ay e tati. Wona yide razzago rewi hen. Ay razzago ma nani. Razzago ma nani. On saha mbaɗamo limore ara oɗo no fonno temeɗɗe ɗiɗi e ɗiɗi wonno. ɗum woni ra'un mo mbiyanɗa o. Ko ni coggirta golle ɗe. On saha noon wadde ko oɗo allif addi temedere e sappo e goo o moni. Oɗo jimun nani addi capanɗe joyi e joyi ɗiɗo. On ji oɗo ra'un addi temeɗɗe ɗiɗi e ɗiɗi gonɗo ɗi. On paami. Wadde ɗo
o mbiyata ko ya allahu mbaɗa hen ya allahu nani ya allahu o moni jami'u mbiyatamo razzaqu o moni on jii ya allahu jami'u razzaqu laabi temedere e sappo e goo adoro goo sappo temedere ya allahu jami'u razzaqu mbaɗa gotel ya allahu jami'u razzaqu mbaɗa sappo ya allahu jami'u razzaqu temedere so gasi ya allahu jami'u razzaqu tati ya allahu jami'u razzaqu capanɗe joyi ya allahu jami'u razzaqu laabi ɗiɗi ya allahu jami'u razzaqu temed ɗiɗi so gasi noon uddire salatul fatih ay uddire ay salatul fatih uddirte nani salatul fatihi uddirte laabi ay nogas e ɗiɗi nogas e ɗiɗi laawol ko ɗo haaɗi waɗe noon balɗe ay balɗe ne ko yimñita ay balɗe ay balɗe ay ay ponen sappo ay sappo ko niwdirte sappo e joyi ay enani ay joyi nani sappo e joyi on ji woni nani ɗum woni sappo e joyi nani niwdirte waɗe subaka e kikiiɗe subaka nani kikiiɗe nani so darnama ay subaka nani kikiiɗe nani ɗum woni jamma e ñalawma ɗum ɗo ko toowal ɗum ɗo ko less asaman ko dow woni leydi ko less woni wadde leydi ndi noko mofti e nder mayre asaman o noko mofti toon ɗum na wadde wiya waɗ ɗum jamma gotol ñalawma gotol joni noon subaka ko caggal nde nangue fuɗi ɗon ha nangue muta ene wiye subaka wonde an birdowo ɗum o caggal nde nangue fuɗi ha nangue muta ay ngue fuɗi ɗo ngue muti ɗo jamma one caggal nangue muti ɗon ha assalatu khayru minan nawmi ɗum wiyete jamma o on paaminan de subaka o kono nangue fuɗi nde ɗon ha nangue muta kanɗo mbaɗɗa hen selli futuru one jamma o caggal nde futuru yoni a juuli futuru a gayni ɗon haɗana assalatu khayru minan nawmi ɗum wiyete jamma muɗum ni mbatta ñande fof subaka kekiiɗe ha wona balɗe sappo e joyi ha wona balɗe sappo e joyi on saaha noon sa waɗ ɗum noon ador ɗum ɗo mbatta ko darɗe ɗiɗi darde wotere ɗimmere nde darde adine nde waɗ fatiha laawol gotol
janga simore falaqide laabi nogas e tati dar ɗimmire nde mbaɗa fatiha laawol gotol mbaɗa naasi laabi ayno tati ɗum ɗo woni ɗum woni moorde wona a moolima ɗo woni dafu o to woni jalbu o ko to woni ɗo woni dafu o to woni jalbu o wirdu ndu woni jalbu joni so waɗi noon ƴeew nokkuyel laamgel mbaɗa hen ndiyam laaɓɗam kaala haaju ma gayna tutta ɗum e nder booliyel he so bool so goɗɗum so gasi noon puɗɗa natande juulungu a juuli ha gayni kadi gatta e nokkuyel wiyete kalta haaju ma tutta e nder ndiyam he on saha noon dagana wirdu ndu sa wirdi ha gayni wirdu ndu kadi gatta kadi e boole he kadi kaala haajo tutta hen so gasi noon ƴetta ndiyam ɗam waɗe pecce ɗiɗi feccere wotere nde jaande feccere wonere mo ɓandudu ha hawra ko momete keno ko momete ko waɗa hen lamɗam seeɗa e suukara seeɗa kalde garɗa aɗa gollira ndani ha keɓa balɗe 15 mbimami subaka e kikiɗe ma dañi udditare e ndenka ɗum ɗo ene nanɗon ƴettee mbaɗton ñooke moɗon yo Allah wallu kadi yo Allah noon yo ren ko musidɗo moon guiɗo moon saabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam